ɗum woni hoto kalma tinnoɗo Allah watta hakkille hoore ma kadi mbimi ay mbimami ay ñanden oɗo so wona gaccindiyami ala non ay ɗum gandi kalami haale suurnimi haale weñco hoto haala ɗum ɗon hoto haala ɗum ñanden da aida sa hen gari ɗo nde heɗo ñanden da aida sa hen gari ɗo nde mbimo ko yo tawoy nder suudu mi yiiɗa hay ɓen jiyamo e mbimi anen kono mi faami kono o ɗaccu ko ha ɓen gari min bertuɗo less o yalti o mawni wona ɗo mawni neɗɗo ko jikku mum jogoro joni sa waɗa on cemu ɗe wawa wonde seeɗa tan mbatta nani min de kam so Allah min kam o tampini kam eyyi kono mbimami ni o tampini kam no a jaɓi feewi ɗum ko ɗum noon ɓuuri watta hakkille hoore ma nene eyyi ɓeydoya golle gomta aɗa andi a gila ar ɗo hen ha joni mi yahan salmini jam tinno tan eyyi moƴƴi mbiɗen yak tabbino feewi wona Adama gogo an ko jata e ngeɗo nayi an garnomi ƴewde tan mbar ko jam jamme o wadde ɓennu nden ala wona ka jaam Omar jeere de paawi addunomi tan ko jaam haalandema sehil ma jibini ha dañi ɓinguel guri ndeysan mbaɗo tampani ala o tampani sukaɓe nene fanmata kam ɗum ɗo ma ɗum ko hoddiro Allah tan kono kam wona e bonre makko wayi noon tan kono kam hankadi en jabrat Allah tan muñen sabu onon jinmi ko ganduɗa ɗum ɗo wona mette mon onon tan sabu min e fanmata min mbayi kono ɓiɓɓe yummani an kam a majjani hakkude amen ɗum ɗo ko min ɓuuri musde mbar Abou kam woodi ko nane makko Abou kay min jeyani min nanani heddi kay ko ma taw joni komin jaggay Allah tan kono joni kam ɓitti min mi wo en mbawata yaadude kono kam no mbanmi fo alay sago mi yaha ɗon eyyi joni kikiɗe pada kam momi ar galle ɓeyduɗen yewtude hen hankadi kam en muñat tan eyyi no Allah waɗi foof taw yataw ko ɓuural wona janggo suba ko min somi fini tan eyyi min yaha kooce amen ɗe de kalanmomi ɗe fadjot hettimi sa yino luukiri mbarnomi ɓadaki somi ɓaɗino on ko helloye hakkille tan keɓannomi yeɗam mi hamni omo namni kamnugol ko ɗon tan wawi haade omona mawna tan omo ɓeydo mettude omona mawna tan omono ɓeydo mettude joni kay min mbaɗatmi feere komi haalna lobbo foya lobbo foya mbeɗa anda andiramo lobbo foya ala mi andira woni labdo Abdourahmane min ko Abdou Gandoumi Abdou Gandoumi ko kanko kalantin mi ƴeewa so tawi won ko wawe labbo Camara eyyi min de min hamnima de kono haalade mami yaado no hay so tawi noon ko dedam hatta kam haalandema gonga hoddiro Allah neɗɗo jaɓata hoddiro Allah ɗum ne mi haalanma togara wallahi sa jomi tinni te kadi omo tiiɗi maro tampani ko mawɗum ko miijunomi ɗum ko maro tampani nde wonno aɗa andi o jottako ko golle tan omo gollo ramo liggol kadi aɗa andi kanko omo sofi
ndeysaan ko ɗum tan nafi o tampani hay tampere woto min dal Allah jarama haade o daɗi o dandini ko mawɗum yettude ko Allah mawɗum Fat Diop dal ko Fat Diop ma sa yi jiɗɗomo jiɗirimo saabu Allah e nelaɗum rokkir oto fattoram hen min salla jaɓi oto fattoram hen anani salla jaɓi eyyi min kam ko ɗum tan mbimami Fat Diop dal ko Fat Diop ma ɗum kam ala kala ɗo jiiɗa tan ina mbawɗo jogade mo saabu Allah e nelaɗum rokkir salla jaɓi Asal gini. Sada ya. Assalamualaikum. aleykum salam ɗi jam ko woni Ko de o kaɓa min rerata école mabɓe o. ko heeɓi mo Ko kaɓe ko haɓe ɗum woni koye haɓede. mamadou mo kamannono Woni an suka ko waddata toon ɓuurimo doole e darde fof. Ayande hepta hayre nde yoɓeto hayre nde fof. ɓuurimo doole e darde balɗe fof ɓuuri ndara mana ɓe mbadde. Han? a jarama de Toujours ko ni. Hanno mbimi adde moɗo ha mi mana mi adde mbo e juuɗe moɗon kam gandi noon mi ɓen ɗum. ko toon gonɗa an ko toon liggoɗa Min gardata école o. a jarama Min gardata école o. an ɗo gañanima de wallay sa accani haare maɓe mbaɗe ɗaɗa ko añ tan ɓe gaƴata yiide ta anda ɗum Toujours ko ni. bisimilla ma kaw Toujours ko ni. Han? wonani hande ko yacci hoore andi ɗamti ko kamɓe jogori yobani futtano maɗo ko Assalamu aleykum. maaleykum salam Hmm. kaw No mbaɗɗa? jam tan Aɗa selli? mawɗum ni Eno mbaɗon tambe? Jam tan. Jam alhamdulillah. Mawɗum Mbaɗon ko laddu? mawɗum Alhamdulillah. Hande noon garanmi ko ata yam. ara e Hande garanmi ata yam. bisimilla ma wona ñande min mbinomo yafo mbiɗa Aɗa andi mettere e beelamma yaade tan. gonke Nde garmi ñandere nde aɗa wonde fitina. e Kadi mbuɗa addi sa wona wadda. ha e Hande noon kam ko ata tan garanmi. e mami kadi salla de bisimilla nde Mbañi mbaba alhamdulillah. Ala ɗon toon no wuɗi. yeetrama nde Ɗoton yoni ɗoton yoni. Mbaɗon tambe? jam tan ge Alhamdulillah. Mawɗum. Ino gorgol ma waɗi? omo e jam Omo selli? jam tan ge No wadde aduna? omo Alhamdulillah. Horom no mbaɗon ɗum tambe? nde ko ɗanniɗo ni ko jaara koyngal seeɗa Ko jaɗo koyngal? e Ɓoyani ko yeyi? ala ɓoyani fo Wona omo selli kam? ko mawɗum Alhamdulillah. Jam tan. Jamni barakallah. Mawɗum. Koto say woni? ɗo de o fijanno jon jon mbaɗani ko Awo jam yalti. No mbaɗɗa e tambe? Jam tan. Jam alhamdulillah. mawɗum de Alhamdulillah. Baraka. Barakallah. Hande kam ko ata hay wotan garani. hara o so Allah jaɓi joni joni tawma Jooɗi ha juuti tan mbimi ɗaccumi ƴeewoya Fat Diop. ha gonke Tawde o adaninomi ataye. e Mi ara mi ƴeewa ataye o. so Allah jaɓi Tan wayina heeɓini ah. joni joni mum momi sagginama so Allah jaɓi ɗum ɗon nde ɓuuri ittu haalama e haalama heeɓi. Andi garowo ƴeewde ko dañi. Ina jogii haala ka haalata ko wona goonga. Capanɗe jeenayi e jeenayi konngol ko goonga kono heen gootol ko fenaande. ƴeewoya hunde neɗɗo wimami hokkani mbiya min deyi mboɗo ɗaminino ko wi ko tawde noon mi wi mi garanmi ko atayam a heɓɓitima kadi a wi ko garanmi ko ene wayno mi heeɓi mi dañi weltade wallahi no mbaɗon tambe Jam tan jam alhamdulillah Bisimilla ma. jam nanta guure e ko mawɗum wona ɓe celli kam ko mawɗum ni alhamdulillah Jam tan. jam ni barakallah aɗa humpito bamma en e heccanki ni won miñam goto arnoɗo en Ah, wiyeɓe calmini wona ko jamɓe kabdu ko mawɗum ko alhamdulillah Jam tan. barakallah an fannata mboɗo yinno jewten ko dillata damal caggal suudu ko fof ƴewata ko damal mboɗo yinma jiɗirmami ko dewgal kadi mi yii golle ma e galle moon mo gonɗa o mbuɗo darma toujours mi yii tinnare ma ɗum noon woni koyɗam ɗo hande jaam ko yiɗirdema dewgal mboɗo yinno ni tawde ɗo jinnaɗo ma debbo o mi hollitamo haaju o kono noon tawde mi tawani mboɗo mi haalanma haaju o won noon hayso tawi mi tawino ɗo jinnaɗo ma o ko kalanmi ko gowninta ɗum ko an yidde nde ko min jogui sañdiade ha arde nde ko min foti jogade ɗum kono noon gonɗinta ko haalete ko min e jinnaɗo ma o fof ko an wonde ko addimi ko aɗa yiɗi ɗum ɗum tan woni hande koyɗam ɗo ɗum jinnomi haalandema e jarama der yaya ko kalɗa ko kam so wona ene weeli
ala ko muisimi hen sabu hande mona wallam no gurrimi ngel ɗo ɓinguelam ala fof ko mbawmi wadde sowona yettude ɗum kowona ɗum ko a taw tan goggam alaɗo hen sabu gonga ko min yiɗata kono haala ka kanko jogui sabu guila ngal miɗo gonmi koye juuɗe makko gueɗel ɗimmel nguel min ala ko mbawmi hen hande sowona hawaɗo so ari kala ko wima tan ko noon kono min kam jinmi tan ko cuuɗomi cuuɗo ɓisme ɓinguelam ngel eyyi mi nani jaabugol ma annene a waɗino jibinaɗo waɗata ni haalanede ko foti haalanede jaabo ko foti jaabade heddi ko en goppe juuɗe Allah so tawi jinnaɗo ma o arti tawde mbiɗa ko balɗe 2 walla 3 o waɗata toon so tawi o arti min mami artu ɗo yiɗi yewtidde makko yettinde muɗum kono so ari noon mbuɗo salminamo ɗum salnemo no fewnani barakallah on jarama ɗum salninamo jotta kam paɗa moƴƴi barakallah agadi an mi yaafuma duusugo a jarama barakallah yo Oumar ummin sa yiɗi belden oɗo yahata école to aɗa ñagoto nay gorde so tawi ko tottumami ko yonani namdoɗa kam mi tottinma goɗɗum oɗo ñagoto nay gorde te gacca haare anne ustu haare moƴƴani sa haɓama toon tan so kawma labba so kawma yaya baali ɗo ma haalanomo mi oppi hay a oppi eya so timmani tan kalnakam anani Babagal ande wonko luttuma ɗo caggal biyeteɗo Yaya Ba ari ɗo nane Yaya Ba noon no anda ɗum